Abonne-toi, abonne-toi s'il te plaît. Allez vas-y, clique sur ce bouton. Merci. N'hésite pas à aimer la vidéo si elle t'a plu. Assalamu alaikum bandiraɓe julɓe bandiraɓe sénégal naaɓe on calminama goto foof inde muɗum e yettude muɗum en calmini kadi bandiraɓe yewende tv men garti e ñalawmaji meɗen ɗumin gowi arde salminde on e juurade moon e ñaganade on allah moƴƴere e mino e musidɗo men koɗo men kaw men kono oumar Ndiaye gorko Mamadou Lew Ndiaye jogui en kaɓirɗe ɗe hono Alaji Mamadou Gangue jeyaɗo toon parkan halpulaar en kucciɗe mon haalde mon o noon oɗo ko musidɗo mon Demba Ndiaye gorko mon Abbaji Siwol kamɓe duttiɗo waɗanno ɗum yewtere e yewende tv to banggue yewtere men poulaar e histoire fulɓe to gummi eɗo jaranno ko nden hande men gaari jokkidde walla yaade e mayre ɗum noon eɗen bismo kono men o hono oumar Ndiaye gorko Mamadou Lew Ndiaye bisimilla maɗa yewende tv. mi salmitimama mi salmitima ceerno Mamadou mi wima seydi Gangue mi salmini dendagal yeeɓiyankoɓe heeɗiyankoɓe dendagal ɓiɓɓe fulɓe ɗo mbawi wonde kamɓe fof ɓe calminama en beltima noon e noddaɗo ɗo notiɗen ɗo garɗen ɗo hannde ko banggue wittu poulaar en garino ɗum en puɗɗino ɗum ñalawmaji ɓennuɗi en gari mataw rewidade kadi jokkude golle jaranɗen noon ko en garino ha toon to leydi misira fulɓe garin ɗon garno koye sara fulleɓe ɓe gardi ɗon ko e seereraɓe seereraɓe ɓe mbiyete ko markaji sara fulleɓe seereraɓe ɓe mbiyete hen kamɓe ɓen ɓe mbiyete hen ko kasaji garino ha misiri eyyi ɓe garino ha ɓurde andirede égypte bisimilla ɗon fulɓe noon kañum mbiyete noon ko fulɓe ɓe to ɓe mbiyete ko kasaji sarakuleɓe ɓe mbiyete ko markaji nde ɓe gari ha ɗon nder noon ko ɗon tuma e on tuma taw annabi Moussa ene nala ene ari ɗon ɗo égypte ɗo ɗo e annabi Moussa ari ɗon égypte naɓe haɓe gondi e caɗele andude o ko nelaɗo googay ko walla ona nelaɗo haɓe gandi fulɓe ɓe annabi Moussa ɗon woni ɓe tawi noon fulɓe ndewino ɗon defti ɗon ɓe tawi kadi fulɓe gari mbaali ɗon ɓe mbi ɓeɗo fulɓe haɓe mbawi namdede taw oɗo ko nelaɗo walla ona nelaɗo tawno fulɓe ko ngelɗuɓe ko ƴoƴɓe ko finɓe ko jamreɓe ko haare sireɓe ɓe namdi fulɓe noon fulɓe mbiɓe ahan oɗo de nde ɓe gari haɓe jii annabi Moussa ɓe mbi oɗo ko nelaɗo kamɓe fulɓe haɓe dawanno Allah ɓe ganda ko woni Allah ɓe ɗaɓɓitino Allah e koode ɓe ɗaɓɓitino Allah e wande e baaɗe ɓe ɗaɓɓitino Allah e asman ɓe ɗaɓɓitino Allah e keniɗi kono kamɓe fulɓe ɓe kono noon addannoɓe ɗaɓɓidde ɗum ɗon ko haɓe ƴeewa Allah ɓe ganda to Allah heedi ɓe nani Allah ne dow Allah ne less Allah ne hakkude Allah ne yeeso Allah ne caggal ɓe noon ke anduɗo Allah heedi ɗum noon koɓe jii fof ɓe cikkamata ko ɗum woni Allah kono haɓe gandi kam aɓe gonɗini kam Allah ene woodi ɗum woni ko wiyete fulɓe meeɗani nadde e keferi nde ɓeɗon fulɓe noon nde ɓe goni ɗon nde ko e won tuma annabi Moussa itti deftere muɗum wiyetede tawreta o totti fulɓe ɓe nden ko wiyeteɗo Fuuta o ko on jogi noon nde ɗon deftere ɗum waɗi hannde ko wiyete Fuuta ene heewi gandal Fuuta biyeteɗo ene heewi gandal o ko inde Fuuta hannde wiyete nokku biyeteɗo Fuuta hannde o ko inde neɗɗo wonno ɗon ko on Fuuta hewno gandal ko on adduno gandal ngal e nder oɗon diwan eyyi ko wiyete Fuuta ko neɗɗo wonno ko neɗɗo wiyete Fuuta on e jeeri hitirina kamɓe jiidi yumma e baba e banggue bittoji men ɗi keɓɗen nam mi haalni noon mbimi jeeri hitirina kanko jibini Diallo jeeri e aali jeeri o ko kanko e Diallo jeeri kamɓe keddi leydi mbirine hannde Algérie ndi nde ɓe gari ɗo nde on nokku wiyaka Algérie ko nokku tan gonnoɗo ko nokku désert ko nekk Sahel leydi tan ko ceeno ko seeno tan wonno ɗon jeerede jeerede wonno ɗon ladde Allah jeerede ladde Allah jeerede
ɗon tan wonno kamɓe ɓe ngari ɓe kolli ɗon safalɓe noon ene ngara ɗon ene tawaɓe ɗon ha keɓaro goto resi ɗon jallo jeeri jallo yettode nde ko inde neɗɗo woni ɗon ko ɓi jallo jeeri ko ɓi jeeri hittirina ko on wiyete jallo jeeri hittirina kanko jibini jallo jeeri ko ɗon yettode nde ɗo yettode kede jallo wettetede jallo nde ko ɗon nde yaltina kanko e aali jeeri o kamin jiiɗi yumma e baaba fuuta biyeteɗo fuuta o noon on ɓenni noon nde wo ɓenni o ari haa to leydi algérie ɗo o woni ɗon o tawi ɗon jeeri hittirina wi kañum wawa ɓennude waalo ɗum koɓe mbiyata jallo jeeri jeloyani waalo jeeri jeloyani waalo wittoji noon woodi ko ɗiɗi woodi ko witto asliwo e witto mana won yaaduɓe witto mana so tawi ɓen wonko kalantaɓe e witto asli ɓe mbawata ɗum famde par ce que ɓe jarani oɗon banggue wonɓe kalanta kadi witto asli kadi taw ɓe kalna ɗumen witto asli taw kamɓe ɓe ganda kadi witto mana taw haalniɓe witto mana tan ɓe nonka ɗum famde ɓe nonka ɗum famde nde tawno ko jangde ko noon wayi gandal woodi tan koɗon aade haaji kono gandal kañum ala ɗo haaji gandal ko yeehi haaju muɗum jangude kadi e andude kadi ene serti kamɓe fulɓe noon nde ɓe gimmi ɗon ɓen kam ɗon immi ɗon yaadi kadi e seeto fulɓe heddinoɓe to leydi misirɗo ɓe yaaduno e maɓɓe ko biyeteɗo fuuta o ɓe ngari ha nokku biyeteɗo sahara ko nokku kewnoɗo durgo ko nokku kewnoɗo leɗɗe kewnoɗo ñamde jawɗele ko ina nguura jawdi ɓe jooɗi ɗon caggal mum ɓe gimmiti ɗon ɓe naatiri leydi Mauritanie hay leydi hen gooti ɗon innaka ɓe ɓenni ɗon ɓe haɓe jiiɗo ɓe gardunoɓe ko wayno sarakulleɓe ko wayno hen serraɓe ɓe gardunoɓe e ɓe ƴeewa ɓe ɗon haɓe tawoy ɗum to reedu hande wiyeteɗo to wiyete fuuta to ɓe tawi ɗum ko e nokku wiyeteɗo tooro kono noon nde ɓe ngari ɓe tawi ɗon safal ɗo tooro ɗo fuuta tooro ɗo ɓe tawi ɗon safal hettere wiyetende tooro nde hettere wiyetende tooro nde ɓe tawi ɗon safal nokku wiyeteɗo hande Sénégal o ɓe tawi ɗon safal ɓe kamɓe safal ɓe ɓe koddi ɗon safal ɓe tekkotornaɓe nden fuuta wiyeteno ko nammadiri nokku o wiyeteno ko nammadiri kamɓe fulɓe noon nde ɓe ngari ɓe jokkodiri e maɓɓe ɗon ɓe gondi ɗon e seeriraɓe ɓe seeriraɓe ene jogii lamɗo men on wiyete ko kumbaru lamɗo biyeteɗo kumbaru o noon ko on lamɗo de woni mo rewɓe nden jogoto noon unuɗe men ene nguna walla ene jogii gaweji men ene una soɓe nguna walla soɓe jima ɓe mbiya yo jaam ñallo fuuta e kumbaru e ngol jimol toujours yo jaam ñallo fuuta e kumbaru fulɓe soɓe jima ha joni ko yo jaam ñallo fuuta e kumbaru yo jaam ñallo fuuta e kumbaru o ko ɓe lamɓe ɗiɗo ɓe jimanno lamɗo fulɓe o taw jeeri hitorino haali leydi Algérie oɗo pullo oɗo séréer garɗo ga hen noon one ko kanko woni lamɗo seerraɓe kanko ɓe mbiya noon yo jaam ñallo fuuta e kumbaru ko lamɗo fulɓe e lamɗo seerraɓe ɓe jimanno ɗon kamɓe jimannoɓe ɓe ɓe koddi ɗon ɓe goniri ɗon gondigal mabɓe fulɓe jooɗima e nder reedo fuuta seerraɓe goni ɗon ko awoɓe fulɓe ɓe ko remoɓe ko aynaɓe nden hinde ala jettoɗe ngala haydara ala nden ko poulaagu tan woodi ko ɗum tan kadi andano nden fulɓe noon ne mbaɗa ndewmi takil haɓe jaaha ɓe ngari ha nokku biyeteɗo hande gueɗe sanki ɓe jooɗi ɗon gueɗe sanki ɗum koye nder Sénégal woni koye nder Sénégal ɗon ɓe juɓɓe ɗon ɓe ngadi jooɗade ko e gueɗe ɓe gimmi ɗon payi nokku biyeteɗo Godo ɓe payi banggue hirnangue faaɓe banggue hirnangue ɓe soɓe jeehino ɓe nawata ko laaɗe mabɓe nden noon laaɗe so tawi mbi laaɗe ma haaw yimɓeɓe nde tawno nden baylo ala saka ha mbawen dañde ko eɗen cehira laaɗe wonno ko galɗi hande kam en kawrini galɗi nayyi galɗi ene gartane leɗɗe garte tan kaɓɓodire nden ko leɗɗe kaɓɓodirtuno lelne e ndiyam ɗum yimɓe mbaɗanno mbaɗa hen pala hen leggal jooɗo hen ene jaara ɗum ɗon soɓe jiiɗi taccinde jawɗele mabɓe ko hen ɓe jolanno e maaje ɗe en waɗi ndiyam ndemeji ne keewi koye ɗum ɓe jolanno ɓe jaaha ɓe taccire jawɗele mabɓe o kamɓe kono ɓe taccire ɗum ɗon
kala jolɗo tan mbiyanno ko jolfal e on tuma noon ɗo ɓe garano waalo barak haɓe jaaha Ganjul toon to Ndar ɗon tubakoɓe tawiɓe ɗon tubakoɓe tawi ɗon kono ganda ko ɓe nanata koɓe kalata ko kamɓe ne ɓe nanata tubakoɓe ko kalata ko tubakoɓe noon enen jogui ɗemgal biyetegal wolof ko ngal pongal janguede ko ngal pongal haalede lamɗo goto ene mabɓe ene kamɓe ɓe mbaɗanno nden ko baaji ɓe kaɓɓa ɗum ɓe mbaɗa ɗum comme no mbiten hannde jayolgol ni no sañeten en garaji ngala ko baaji ɓoleteno kaɓɓe waɗe ha feewa lamɗo joƴƴine e muɗum haɓe nonga noon haɓe jaaya ɗum dani jaayi o noon in yettode wiyetede hannde jayde ko ɗon nde yalti ko on wonno lamɗo nden e oɗon e jayolgode ko ɗon woni yettode jaay o ko jaayolgol ngol addi yettode jaayi ko jaayi o ko jaayide ɗum ɗo oɓe jaayamo kamɓe fulɓe ɓe ko kamɓe kalata ɗum ɗo wona tubakoɓe kalata wona wolfuɓe wona jolfuɓe kalata ɗum ko fulɓe kalata jaayo jaayi mo hawo ɗano jaaye mo hawo welto eyyi kamɓe joni fulɓe somi faami haala maɗa caggalle ɓe gummi misira ɓe mbaɗi ndewmi tegam haaɓe jetti tooro en ɓe jetti ga e nder Sénégal ɓe naari wonta ɓe ngala jettoɗe e jettoɗe puɗɗi tan eyyi ɓe gardi ko e jettoɗe nayyi kono ɗum ko inɗe tan gonno ko inɗe gonno Diallo Jeeri ɓe gardi e muɗum ba o ɓe gardi ɗum ko ha feere baali ɗi ɓe jogotono ɗi ɓe gardi e Dia ɓe gardi e Bari e fulɓe no mbirata ɗum ɗon fof ko ɓeyda hen tan koye tarikaji koye bittoji ɗi mbiyeten bittoji manaji enen ɓurɗen andu tan ko baali ɗi ɓe garduno ɗi e koɓe garduno Diallo Jeeri o ɗum ko inɗe ɗe ɓe garduno ɗe Bari o yalti koye ba o eyyi ko ɗum ɗon woni ko ganduɗen hen so o ɓe gaddi ɗum hen so ko cohe ɗe ɓe gandanno cohe ɗeɓe aɗa andi aɓe mbiya cotoho kañum warata soore kañum e soore ko haɓe wonɗo ɓe jaggodiri wonɗo ɓe gadodiri ɗum woni ɓe mbiya ɓeɗo ko sosoɓe ɓe noon ko cohe gonɗe ɗon nde ko ɗen goni ɗum ɗon ndeɗon inde yettode woni ɗon ɗum woni yettode ala hen asliri ala fof nde woni hen asliri so tawi en dokki yeeru tan sen ƴeewi hannde ɗo e leydi Cameroun ɗo tan ɓuuri ɓallade sen ƴeewi leyɗele Afrique l'Ouest ko wayno Togo en ko wayno Benin en eɗen gandi fulɓe nan toon ko wayno Nigéria en fulɓe nan toon ɓe ngala jettode ene woodi ko kalla ko no woodi Niger naɓe eɗen jeeyato men to haɓe gara e leyɗele haɓe jirlo hay ɗo hay leydi haɓe jirlo kono noon yiide hen neɗɗo joguiɗo yettode weeɓani ko kala ko ene sa ƴeewi tan no mbirɗa ni ko hunde wonde jettoɗe ko gabbiti gagande fulɓe gummi Égypte ene tello haɓe naate ga e Afrique men l'Ouest o ko ɗon hankkadi jettoɗe hankkadi cagga gaga jettoɗe mabɓe ɗiɗi ɗeɓe gardunoɗe jettoɗe ko jettoɗe nayyi ɓe gardi nayyi ko ɗum biyete ko ɗum kamɓe fulɓe fof ko ɗum jaari ko jettoɗe nayyi gari kono enen e witto meɗen jiiɗen ko jettoɗe ɗiɗi hay ɗum wona jettoɗe ko inde hay yettode hen wotere wona yettode ko hunde nde ganduɗa ko jarfoji ko jarfo ko nde kinɗe mbaɗa kinɗe sappo e ɗiɗi fulɓe nde ɗe darna ɗum ari koye ta Souleymani Baal Cheikh Souleymani Baal kanko addi kinɗe kanko ɓeyti jettoɗe ɗe nde tawno ko kanko addi hen dimo en dimajo ɗum ɗo baylo en sakke en maako en ɗum ɗo ɓeɗo ko yimɓe ɓe ko ɗum ɗoji ɗum koko abbiti ko nde ɗum ko tuma nde ɓe gari ɓe jooɗi ha jonde nde jooɗi saño ngo saña ha feewi e on tuma noon ɓe gaddi ɗum ɗon ɓe mbaɗi kinɗe sappo e ɗiɗi mbaɗa ma taw hannde jiituɓe yumma e baaba ɓeɗo o wona gawowo o wona baylo o wona sakke o wona maabo tawa e on tuma nden kamɓe jiɗno yumma e baaba kamɓe fof ko aynaɓe gonno kono noon addaniɓe en carade e ɗeɗon gueɗe ko haɓe mbawa wawde dañde koɓe mbawi wurdude kono mbawi wurdude kadi nokku wawde kadi hittude ɗo gendidi e nokku o so tawi wayino tan moni fof tan so finni tan yimɓe fof dawata koye gaynaka musat ma won mo tawani heddiɓe jooɗo joni noon ɓe mbiya yoɓe caro e golle Yero Doro Diallo yemi ɗum ɗon ene woodi min wonde o ari ɗo haali hon ko haala mbaka noon kono min eto banggue faamuyam ene wayno yettode to banggue tan no miijorimi ko yettorde ko yettinirde konngol muɗum yettorde voilà yettinirta konngol ma ɗum
ko ɗum woni yettode woni ɗum woni ko ɓiɓɓe kooɓe jogii ɗum ɗon ɓiɓɓe kooɓe ko ɓen tan gandata ene jogii jettoɗe ɓe ngala e ɓiɓɓe kooɓe fof ɓe ngala e jettoɗe min meeɗino wonɓe menɗen haaldude e nder rendoji goɗɗi eɗen jewta ko wannande ɗum ɗon mbiɗen ko ɓiɓɓe kooɓe jogii ɗum ɗon ɓe mbi joni tubakooɓe noon mbimi ya mbiya tubak ƴewata tawi ene andanma ko woni tubak eyyi bisimilla ene wayno keɗɗo men technicien o ɓaaji en wonande minute aji ɗi joguinɗen ene wayno kodi kuuɓi eɗen jogii noon ko jewteten ko faati e baŋnge Fuuta o fulɓe ɓe nde ɓe ngari ha e nder leydi Fuuta ganden kam Fuuta walla Sénégal o nde innetende ko fulɓe guinnuno Sénégal ɓe mbi Sénégal ko Ceenegawe Ceenegawe ko holto ɓe tawno ɗum holto tawano holto inna ko e wuro wiyetengo Dakar wuro lamorgo leydi Sénégal holingal leegal holi on nokku koye Yoff ɗon maayo welgo nden hanno maayo welgo ngo ngo duttu kono ngo hanno ko ɗon ɗo Yoff ɗo kono noon e sahaa goɗɗo so tawi Allah rokki en fortange ngam wawde jottitade ɗo min jewtoy ɗum ɗon so keno ñaawi Allah jarama on jarama on beltanama ononne ene wawi ma wonko cikkuɗon ene woodi taw wona noon woodiri ene wawi kadi wonko naneten ɗo taw eɗen mbawi gonɗinde e koye meɗen enen taw en mbawata ɗum gonɗinnede nde tawno mone kala e gandal muɗum hayso tawi noon en mbawino tawino no teŋte wawino rokkude en ɗo haytino ko jemel daɓɓiɗi mbawen jokkitirde yewtere meɗen so tawi kadi heeƴani en ñaguima hen kadi yaɓoye en beltanima renno ngo eyyi bandiraɓe Yewende TV en gardama ha en gari ha Yoff so Allah jaaɓi yontere arore ko men continue ɗon après yimɓe continue yewtere nde haaɗani hande ko joni min puɗɗi golle mandiya ɗum noon onon bandiraɓe TV e bandiraɓe fulɓe bandiraɓe Sénégal naaɓe onon foof min calmini on min juurimon min bisimimon e Yewende TV goto foof kala ko wawi yidde men ɓeyda hen walla ko namdi min jiiɗi min mbaɗa hen ene bisima ene wawi wadde bindol muɗum waɗa min écrit inchallah rabbi kala ko jiɗɗon ko ɗum woni ko watte kala ko on jiiɗa ɗum woni ko komin jiiɗa ɗum noon min calmini on min juurimon no min mbinoni haalda e moon ko musidɗo moon Demba Ndiaye gorko mon Abbaji Siwol koɗo men hande ko kaw men Oumar Ndiaye gorko mo Wuddur Lewe Ndiayeɓe joguinen kaɓɓirɗe ɗe ko Alaji Mamadou Gangue jeyaɗo toon parkano ko haalpulaar en ɗum noon on calminama kaw Oumar sa jogui konngol aɗa wawi timmitinde ceerno Mamadou Gangue min calminima min beltanimama kadi min ñaganimama Allah balɗe juuɗe mo juuɗe battane nde tawno hande ɗo ko gonɗa ko ɗo gonɗa ɗo ala ko gonanɗa ala ɗo gonanɗa so wona poulaagu ngu poulaagu fof hande ene yetta Allah ene yetta hono ma en eɗen mbasi noon dendagal ɓiɓɓe fulɓe hande Allah rokki en hunde wiyetede wattago ma woni WhatsApp mo mbiyeten hande o goto fof hande mo jiiɗa ene jogui cindirguel muɗum ne sindori ɗum ɗon en jii dente kewɗe mbaɗama enen poti hande ƴewde ko waɗata foggudu e meɗen ko waɗata e meɗen ɓamtare ko waɗata e men gartam ko woni ɗum ɗon ko ɓuuri yawde wonde ɗum ɗon tan ko jangde jangude fof kadi jangude ko jangude ɗemgal muɗum ɓuuri wadde gartam a wiyata noon ata haal ɗemgal gongal walla ata jangude ɗemgal gongal kono jangude ɗemgal muɗum ko sodate ɓamtare mi wasima mi waggini dendagal ɓiɗɗo pullo ɗo wawi wonde nde wawata ruttade e jangude ɗemgal binda ɗemgal ngal ɓuure moƴƴende en e haalaji e jewte goɗɗe ɗe mbaɗeten e WhatsApp Allah jarama Allahumma salli ala sayyidina